andare nam konko yudo do fu ko sudnaɗo konko ko 5 hectares woni ko sudnaɗo ɓeɗo inne ibrahima ɗeppal ko e nder silorɓe popodra woni ɗeppal ɗo ko e nder plantation a wonɗen ɗo plantation mami woni e gollude waɗi duuɓi jeɗɗinima jeetati kono yirɗon ɗo ni no ga sunnira ɗo ni no sunna ɗum ko plantation mi waɗi ga ko woni ga ko leɗɗe lemune e piya e banana e ko waytatawa muɗum duuɓi hewɗi miɗo yangade ɗo fi yo ɗum ɗo wawa wurandelam malgré lam marno sattende ndiyam kono hay ko hoɗɗuma ko dabbude ɗo mi arno mi hurni sera hoggo ngo fuu ɗum fof ko firti yo mi wawa daɗɗude nder ga kono malheureusement wawawi wonnirde noon aray mi humpiti ga sunnama e 3 heures du matin sunna woni ko sunna weeti bimbi min ari min daari min tawi fayda leɗɗe ko min tutateriji ɗi min mari gaɗe ɗi fof ɗi sumi no mi wawali andude ko homɓe woni ko sunni mi wawali andugade ko saabu honɗum haray ɗum ko ɗimmun ni no sunnede duuɓi feƴƴunoɗi sunnano ɗum ɗon mi wawno humpitade ko honno sumirno haray ko wawi sumude ga won hoggo ngo ngo yiiɗo hoggo ngo fof environ 4 à 5 hectares ka howa ɗum ɗon fof leɗɗe muɗum ɗen sumi e grillage muɗum ɗin e leɗɗe lemune ɗe ko bona boni wotelle leɗɗe capanɗe jeɗɗi e goɗɗum woni ko sumi nder ga e banana e ñebbe no tutanno ga ɗum awano ga ɗum ɗon fof woni ko sumi ɓe hikka ko kaaba mi remuno ka nder hoggo ga non assalamu bange jam ɗum e jam non joni windanelan ka WhatsApp o numéro ɗo heccanama vocal ɗo occupé ko kaaba woni komi waɗunoga har mi soñiti kaaba on mi ɓori pomme de terre o woyi ko pomme de terre tumi wowi wadde nder ga kono hikka ko kaaba mi waɗuno e pomme de terre seeɗa hono har mi soñiti ɗum ɗon ko ñebbeje ɗen tu woni soñitanoga bano lemuneje ɗen fayde waɗi 3 duuɓi 3 ɓawo ɗo har ɗe fuɗɗike rimude déjà hiɗe yarede ɗe naftorede ɓurɗe ɗen no naftorede ko fanni fof tellen 30 ɗe fuɗɗike no rimude ko sakkitaɗe tutede ɗo ɗen woni hari fuɗɗaki rimude kono ɗeɗa fof hari fuɗɗike rimude ɗen no fof hari no naftorede wano ñebbe on kadi hari soñitaka ɗon aray no mettani men sifade wano adadu jawdi ko bonni nder ga kon par ce que si on calcule taw hoggo ngon tun ko goɗɗum ngo itti e sikke nun ko waɗa nder ga kon ɗe leɗɗe ɗe yiyoton ɗo lan mari kippuɓe ɗe ɗo ɓe tawata ɓe gadi ñande lewru kala lewru no woodi komi wiyata ɓe hino ko ɗum ɗo ɓe kippantanmi e golle ɗen fiyo ɗum nokkure nde wawa wurude yaltintinanayi men ga ellaji buyi sabuna o yi taw hoggo ngon fewn ɗo ni ko ɓe mi heɓa hoggo simi wawa ɗum ɗo wawa continude woni goho e ɗiɗi on ko ɓe mi heɓa taw hoggo ngon tigui on si tawi woni wawa continude on andi ɗon woɗɗo wawata jokkude hunde duuɓi ɗiɗi duuɓi tati ha duuɓi jeɗɗi sago makko hara ɗum ɗon boniray ni nde wotere o yi hay nduwo e ndu wondu ɗo ni ko ɗum ɗo fof ko na hakke moyen waɗiri ɗum ɗon ko faale tuyo ngo hoggo ɗo ñiiɓu ɓe wawa wallitade jamaji ɗin ɗo ɓenen kadi ɓe wawa wurude ɗo ɓe wawa wallitade jamaji ɗin ka nokkure ɗo ɗo joni ko ɓenni kadi si ndungi par ce que ka ceeɗu ɗo tutateɗi wawata ko heɓade saabu wonno hay sa heeɓi mi wawata dankade min alaga ndiyan ko wawata mi wawata dankorde ɗum ɗon sabuna ko woyno min mari ɗo woyno ɗum kadi ko ɓeɓayno ɗo meɗe mari fondo hara min remay ɗo saago amen ndungu e ceeɗu kono noon mi wawani remirde taw ceeɗu saabu won ɗum saabu ŋakkere ndiyan ɗan haɗi ɓe wawa remude ga ceeɗu ngu simin heeɓino saabu e ballal mi wawayno remude ɗo o wi kala ko rema ka nokku ɗo kon woni ceeɗu woni ndungu no wawa yaltude meɗen mari ga sattede boy surtout no ndiyan ɗam ara meɗen mari sattede fi ndiyan ga
haray ɗum ɗon ko goɗɗum ɗo woni goo on taw sattende nden ɓawo yiɗo si tawi woni no ndiyat no gasa Allah walla eno min hara ɗi piiji ɗo fof boni ranali men ni to du fait que noon min ala ga ndiyan no tawi ko tampini min ha tawata ɗiɗo piiji fof wawi bonde sabu angal ndiyan ɗan no haɗude men piiji buyi no haɗude men remude ka ceeɗuɗo ɗen sa no haɗude men remude tigi on ko ɗum ɗon so yi goɗɗo hoywanwa ngo goɗɗo o faala haray remude ko men ɓenen golle ɗen ko demal ngal si tawi no woni min hoywanwa ngoɗo fof tawi woni ko ndungu to min remirta haray no satti seeɗa fayda si a remi ha ndungu ngu feƴƴi pilandema ɗon kadi koye a jooɗo ha ndungu ngu ari toya si wawa gollude goɗɗum haray ko marmi komi toro jamaji ɗin e moƴƴa fondo en haray ko ballal yoɓe wallito men no min heɓira ndiyan ka nokku gaɗen fi mi wawa continde golleji ɗin minen kadi mi wawa wurnude ɓeygure amen e muɗum mi wawa wallitade ɓeygureji goo kadi e nder muɗum saabu nayi ɗon andi hande so daari leydi nde e marsa o ndeyni marsa ko demal ngal yarata yeeso si demal ngal yaari yeeso tun nokkureji ɗi hecci ɗen donc haray fandare amen nden ko ɗum ɗon woni fandare nden ko ɗum woni mission ko ɗum woni faale o haray meɗen tori moƴƴa fondo en tambagol min wallitomen surtout no min heɓira ɗo forage ka nokku ɗo no mi wawa gollirde ka nokku ga si wona mi wi on jarama mi weltanike on fota ko wona seeɗa no ɓe journaliste ɓe arɓe ha tawi men ka nokku joni ko landal gotal min mari komi lando ono on salminama fo mo Allah ɓeydi jaam onon wonɓe wiide are investition Fouta ɗum ɗo wona bascot waɗi hen wona hottu Guinée waɗi koy wona foreni ka tufunde e diwal laɓe ka wiyete Popodra woɓɓe yango duuɓi jeɗɗi waɗa ko ɓanni 5 hectares sofina ɗum fo grillage tuta leɗɗe waɗa remuruji goɗɗo acca ko woni wo ele ɗum ɗo no woncita acca ko woni o arda ɗon jemma ukka yiite ɗo Guinée jo ɗum ɗo no metti sifade ɗum ɗo no metti sifade ɗum ɗo no metti sifade e ɗo na jawdi ɓe bonnanaɗo na jawdi ni de ko ɗum wiyete keye on nana Pulo Fouta miɗo mari keyeji miɗo mari garamtel kan miɗo mari terrain miɗo mari suudu miɗo mari sarde miɗo mari dingira miɗo mari ferme ko keyeɓe borra ɗo wona jawdi de ko keyeji ko goɗɗo ɓittoto maapo o fewta e mum o humta haaju makko gurdam makko continue ko ɗum bonnaɗo bandaɓe ukka yiite kadi na dey ka goɗɗo kaka maɓɓe kadi e leydi mawɓe maɓɓe Guinée jon no urgini koy ha mi waɗi Côte d'Ivoire duɓi 3 mi waɗi Angola duɓi 6 e nder komi daari journal ji ɓe fof kono hande mi yi'ali faljere no hollaɗo e journal ngesa goɗɗo no sunna mi yi'ali kono Guinée yiɗi fijirgol yiite pour quelle raison Guinée jon yiɗi fijirgol yiite aware ono wonɓe wiide yimɓe ɓen artu Fouta ka investisa ɓayna ɗum ɗo tun neɓal kadi ko waɗi teliren labe ga on meɗen landi on awa joni ko solution on mo marɗo ɓay wona are Fouta solution on mo marɗon ko jonnon jama ene goɗɗo waway wonde e ngesa jemma peetu jooɗo aynugol bomɓe e ladde tululu an a wawata a wawi yoɓude goɗɗo yo walu e ngesa ma jemma on peetoyimo ɓantiyimo jinda nder ton fiita goɗɗo ar hukka yiite billahi wallahi Modi Ibrahima min ko lagine tumminani ɗum ɗo de min ko lagine pet kono noon ɗum ɗo ko dille Allah meƴƴa yiite Guinée en ko yonata taw sikkudu luttiray ni ino de balɗe ɗo yiɗen ɗo woɓɓe no soñiti maaro no mooɓi ɗum ko heddi wo ko piigol goɗɗo acci ko woni waru kiite ɗum
billahi ko dille mona ko laggine pet sina ɗum ko annuɗa goɗɗo wo ko joganiɗa goɗɗo kotto e konnago wo ɓayru mbangesa na kanko ton wurni billahi a hana okkude yite kono tan sikku ɗum ko mere ko fokkitani hen ko garay yiite allah naaday ɗo e gine ha buy soofide ɓayru jaka jama on anda konno fala kono taw gine ukkanta yiite burure nden burure nden no ndarma est ce que ɗa hoɗi ka burure est ce que ɗa mari programme ton joni wiyen awa burure goɗɗo aménage nokkure waɗi fo grillage waɗi demal mum tuti goɗɗo acca ko ni o ara naada ɗo yiite ha siɓɓe ɗon sikku ko jam ɗo landi onon wonɓe men sifude yaltuɓe aventure fo waɗɓe leyɗe porto waɗi partout afrique ko hande on to ndar ɗon journal wondema goɗɗo no gesa mum no sunna par ce que ɗum ko sunna ona feede brousse de ko goɗɗo woni winde c'est pas feedi brousse ça goɗɗo ari hokki yite par ce que ɓeɗo seraji ɗi no fof no woncita no waɗa grillage ha moƴƴi no woncita ha laaɓi o kadi mo ɓe hollunomen laaɓe ɗe balle e onon kadi onon hande o yii on nani e journal e leydi o leydi Mali Sénégal ɗum gesa goɗɗo no sunna on nani ɗum awa lagine ɗo ɗum ɗo jaalike bandiraɓe ɗum ɗo tiiɗi ɗum ɗo feƴƴiti ɗum ɗo woni trop c'est trop et puis borraɗo o ko accidama e hoore mum wona banque wallata wona laamu wallata borraɗo o borrama lan c'est le ghetto youth ɓe sofidete kamɓe ghetto youth maɓɓe ɓayru komi andi kon tun ɗum waɗɗo ngal gollal ɗum yoni ko naadamo yiite luttinamo tun billahi kala heɓuɗo ɓernde miijo yahugol ukka yiite e toore goɗɗo ko hakkunde allah o heɓi ko naadamo yiite luttinamo tun billahi kala heɓuɗo on ide fiimo galde goɗɗo ma fi tun koto ma fi tun konnago immo jemma ñofo molto ya huɓɓa yiite e toore goɗɗo billahi yoni ko naada yiite luttina on tigi ton kadi jama yo reno o maroko sa min ha hande mi yaali ɗum minanaɗo yer komi waɗi aventure ko fop mi darata médiaji fop lagine guinéen mari idée ukka yiite ngesa goɗɗo ko wurni jama ko wurni population ko wurni leydi ko darni yimɓe ɓen no anda mari ɓernde few anda mari ɓernde de mo be noon yo wakkilo allah kanko gonga onon waɗuɓe ɗum allah no suti o komi andi kon ɗum ko fimon fof allah bonni fimon on fof on ala hay tubuɓe ono tubirton tubuɓe on bo marɗon ɗon suusi argol fewta on mo sunnan ɗon yo on sunni ngesa makko ngesa ko duuɓi jelu o plantation sentini sarden ko duuɓi jelu ɗum yangande fiyo daro lawol ongol marɗon no tubiron lawol ongol on wawi arde yango golla on sarden ha hewta ka o fewniɗo on sikkude on gayni ne allah no suti mi torike wurɗo mo mayata o anduɗo wonɓe jokkude ɗum e nder leydi lagine sunna gesele mi anda ko intention politique ɓe jogi ko sasingo yimɓe ko lo'ingol yimɓe mi anda ko honɗum ɓe miiji kon ɗum woni ɓawo ɗum mi torike allah yo allah ponnu fimo on fof gurdam monɗa yo allah yeɓuɗam kala ka nanguɗon to allah waɗu barke allah ponnu kala projet kala gurdam kala moƴƴere to allah hokkon ɗum fiddara en yimɓe ɓe ala barki recours mystique est plus efficace qu'il meurt comme ses crimes
faut laisser mene mede andi banankoro hari hay nene bobo no bambi bobo mo rewa e bantaraje ngesa be maninkabe le kurankola bobo ngum podi don kaku ni tumo o tebi kaku kangesa ayo anda ceedugo kadi farñitere ko don ari sendi nene on e biddon kun fayakun bandra yoni wuren jabendi fo ko wadi o ko Allah wakilo de kon non en daroto fino dadiren e ko men kon dadira on va mourir wallahi juuta neba e maye en iwaydo mo be kadi hette ko golle ko mo be yo ardin hakkil reno e yimbe ben yalla tagi ben tagabe be mo be reno e mabbe mo be reno lorrugol bani adam alla ko waduda mo kon fob waccante me ko waduda jiyabe ben kon ha dum on jitto e dum de wallahi on jitto e dum bandra to non be do nane ko won wolde ko fi fuditagol kadi fi onno ko leydi mabbe ko leydi mabbe e joni kadi woybe fudito gollal yangi ki duubi jeddi andi te hectare joyi grillage dum ko mbudi jelu grillage ko howata 5 hectare wada ton banana wada lemunne wada kaccu wato remuruwoy feƴƴiɗo kaaba ɓe aawi oɗa cagoni wara bonnan ɗo lanji ukka yite yaha waaloɗano jala siññino wuura allah acca on tigi ɗon gasi mo ɓe jokku ara men salmini on waɗe komaniji dobbo amen ko yi dobbo kon no heddigoy si tawi ono mawmoɓe hato jina are soda noon duɗe men de mari duɗe hato jimɓe ɗum andi noon menen men alamo en sakko wiye ko min senditu ɗum fof joni adde kal sonna ɓen ka duɗe 628 01 35 04 duɗe men ɗen no heewi tef talba sonjaji no wawi mum wa hon ñaamen on ko yettude allah haray ko ɗum men salmini on allah ɓeydi jam on jarama ka 628 01 35 04 628 01 35 04